Baabu 4, dambugal nayaɓal ngal ka Asmawiya, fara'idil ghusl, farillaaji lonngal ɗin, wa sunanihi, e sunnaaji ɗin, wa fadailihi, e ɓure mun ɗen. Fa amma fara'iduhu, amma farillaaji mun ɗin, fa khamsatun, ko ɗi joyi. Anniyatu, ko anniyagol, wa ta'mimul jasadi, e huuɓintingol ɓanndu ndun, ndu fof ndu ɓuuɓa, bil ma'i, ndiyam. Wa dalki, e yirgugol, jami'il jasadi, denndanangal ɓanndu ndun. Wal fawru, e heñagol. Wa takhlilu sha'ri, e jagagol leeɓi ɗin fop. Hoore, waare, suuɗiiɗi fow. Wa amma sunanuhu, amma sunnaaji ɗin, fa arba'atun, ko ɗi nayi. Ghaslu yadayhi, ko lootugol juuɗe makko ɗen, awwalan, ka aranun taw, ɗum woni soɗagol, ila ku'ayni, haa ka kolɓule. Wal madmadatu, e wuyɓagol, wal istinshaq, e sortindagol, wa mashi, e maskugol, simakhil udhunayni, budde noppi ɗen ɗiɗi. Wa amma fadailuhu, amma ɓure mun ɗen, fa sittatun, ko ɗe jeego. Al bad'u, ko fuɗɗorgol, bi izalatil adha, ittugol ella on, tuundi ndin taw, an jasadi, ka ɓanndu makko. Mi maana kala ka maniyu on memi loota taw ɗum ɗon itta adora ɗum. Summa ikmalu, refti timmingol, a'dha'i wudu'ihi, tere salligi ɗen. Wa ghaslul a'ali, e lootugol ka ɓuri toowude ɗon e ɓanndu ndun, qablal asafil, ko adii lootugol ngol ka jolti ɗon, bi maana adora ka hoore, hikkina ka balaaje, hikkina ka reedu e ka ɓaawo, si hikkina ka koyɗe. Wa taslisu ra'si, e tammintinangol hoore nden kañum laabi tati, hay si aranun ɗum ɓuuɓi ma ɗimmon ɗum, waɗa tun laabi tati, bil ghasli, ka lootugol. Wal bad'u, e fuɗɗorgol, bil mayamini, senngo ñaamo ngon, qablal mayasir, ko adii nano ngon, hara ko junngol ñaamo ngol loota, si nano ngol loota. Wa qillatul ma'i, e fanɗingol ndiyam ɗam, ma ihkamil ghasli, wondude e ñaawooje non lootagol ngol. Maana wondude awlegoy e timmingol ñaawre lootagol ngol, ko ɗum woni ɓuɓɓingol ɓanndu ndun fof. Fii wi'aama on tigi fanɗino ndiyam ɗam, wonaa fanɗingol haa hara ndu ɓuuɓataa, ko wondude e ɓuɓɓingol ɓanndu ndun fof. Wallahu a'lam, wallahu a'la wa a'lam.